بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. الرابع جولب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ha jonde men deedo to jawmirawo subhanahu wa ta'ala umuyi en gidi bolwonen mas'ala man ka kala julbe fu don mari haaje maka masin sakkoma wakkatiyel gondangel jonta do lam to alari ha mas'ala man ka tawa yoga yimbe kanum en jumpi ha mas'ala man be gonga yoga yimbe bo jumpi ha maka be fewre ngam yidgo haajilla hakkiloji yimbe. Mas'ala man ka kimmiɗini kamasin. Allah shindo wanginani en ɗume wi'ete kanka e annabijo alayhi salatu wassalam wanginani en ɗume wi'ete mas'ala man. En giɗi bolwen dammuɗum dow maka badima ko wolwaman ɗo to ɗum sankitama Allah shindo nafra be majum. Mas'ala man ka kanka kan wi'ete hala bid'a derraɓe julɓe. Ɗume wi'ete bid'a ha modiɓɓe lunga, ɗume wi'ete bid'a ha modiɓɓe shari'a, e ɗume wi'ete none bid'a, ɗume nastata ha bid'a, e ɗume wi'ete nastata ha bid'a. Kuje goɗɗe foti goɗɗo lara ɗum bid'a amma ɗum nastata ha bid'a, e goɗɗum bo foti goɗɗo hoytina ha majum amma ɗum nastan ha bid'a, ka annabijo alayhi salatu wassalam annabijo rentini. Kalimawol bid'a ɗum derraɓe julɓe ko wi'ete mana magol ha modiɓɓe lunga kanju wi'ete fernugo hunde nde wala yeru ha ko arti. Kala hunde fernade nde wala yeru ha ko arti kam fu ɗum wi'ete bid'a amma ha modiɓɓe lunga. Eɓe koshi mana man bo ha kongol Allah shendo biyangol badi'u samawati wal ard. Allah shendo kanko wi'ete pernuɗo asamanji be lesdi. Bima'ana Allah o tagi asamanji be lesdi ɗo ɗi ngala yeru ha ko arti, wala ha mo Allah shinɗo laari ɗum nyembi, innama o ferni ɗum diga ɗum wala. Dow ɗo man e kala hunde fernade nde wala yeru ha ko arti kam fu nde wi'ete bid'a amma ha modiɓɓe lunga, na kanjum himmiɗinto en ha ɗo derraɓe julɓe. Bid'a ka lunga kam nane ma andaka kanka kam. Enen kam bid'a ka marɗen haaje kam bid'a ka shari'a, bid'a ka diina. Ɗume wi'ete mana maka ha diina? Modiɓɓe ngaddi konnguɗi jur ha wangingo ɗume wi'ete bid'a ha shari'a. Amma yeeso limten konnguɗi man ɗo boɗɗum ngadden ko annabijo alayhi salatu wassalam o wolwani dow bid'a. Annabijo na kanu wi'ete gadduɗo diina, kanko man hoore maako na o bolwanɗo bid'a derraɓe. Ɗume wi'ete bid'a? Annabijo wanginani en ɗum ha hadiseji maako. Dammuɗum man ko wi'ete bid'a kanjum wi'ete fuɗɗugo hunde ha diina. En cendiniro hakkunde mana bid'a ha lunga be ha shari'a. Ha to kam mbiɗen fuɗɗugo hunde noon en belliti ɗum, e mbiɗen bo bid'a ka lunga ka himmiɗintako en, bid'a ka marɗen haaje yettago ha muɗum wangingo mana mum be none mum kam bid'a ka shari'a, ngam kanka kaɗo feɗotiri be diina. Fuɗɗugo hunde ha diina, annabijo alayhi salatu wassalam o wi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Ko moye ferni hunde ha fi amin o, fi man ɗo ɗum diina o nufi. E minin min kuwayde hunde man nde lortetende. Ni kam annabijo wanginanen ha hadise o ko wiyete bid'a fernugo hunde ha diina. Hadisewol gongol bo hadisul irbat ibni sariya radiyallahu ta'ala an, o wi annabijo alayhi salatu wassalam waasake ɓe waasu tilimgu masin, e gite maɓɓe ilni gonɗi, e noon ɓerɗe maɓɓe ɗenƴi ngam sababu waasu man. Ɓe mbi annabijo wassoɓe ngam ta latto ɗum waasu, waasu bo ngu jaɓɓitaago. Nder ko annabijo wassiɓe man wiyata ɓe innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kasiran fa alaykum bi sunnati wa sunnati alkhulafai arrashidin addu alayha bin nawajih wa iyyakum wa muhdathati alumur fa inna kulla muhdathatin bid'a. Annabijo nder ko o wassiɓe man o wiyata ɓe
ko moy wuri nder modon o tammi yigo lure dudde ha dina do. Amma ko nasihantomi on kam lisme sunna be sunna luutoɓe ɓawam kamɓe wiyete Aboubacar Umar Ousmane Ali bako wangina hadiseji goɗɗi. Lisme sunna majum e ngate dow maka bana ɓeyaman ngati kan jogi ka ɓe gaggiɗɗe maɓɓe. Ko marɗen haaje kam ha ragare Annabi joyi ko wa iyyakum wa muhdasati al-umur, emi rentini on kuuje tammiɗe fernego fiji tammiɗi fernego ha dina ɗo, e kala ko ferna ha dina bo fu inde mum bid'a. Ni kam hadisewol man ngol famni en ko wiyete mana bid'a ha dina kam fernugo hunde ha dina nde walano zaman annabijo alayhi salatu wassalam e nde wala bo zaman sahabo en annabijo. En ɗon lorna derɗaɓe fernugo hunde ha dina ni kam hunde fuɗɗade nde wala feɗotirgo mum be dina kayre man ko ɗum bid'a halunga, amma goɗɗo kanko man o ñingatake dow majum. Ɗum tammi laɓɓitinego ha ko tammi wargo ha konguɗi modiɓɓe. Imamu Shatibi rahimahullahu taala, Shatibi derɗaɓe bilmunasaba, e deftere o windi dow haala bid'a, deftere man ɗum asli ha wanginangoen ɗume wiyete bid'a, ɗume wiyete noone bid'a, kayre nden wiyete al-i'tisam. Deftere nde ɗo hani kala pukarajo fu kanum man janga nde fama de de koni bid'a be kitaji bid'a, ɗume sendiri hakkunde bid'a nga lunga be bid'a nga sharia. E ɗum modibbo bo malikinkejo nder modiɓɓe malikiya. Oɗo wanginana en ko wiyete mana bid'a. Imamu Shatibi o wi ko wiyete bid'a ɗum tariqatun fi shar'i aw tariqatun fi ddini muhtara'atun tudahi shar'iyya يقصد بالسلوك عليها المبالغة في التعبد لله تعالى. ويتي كويتي بيت أدوم كام أوي دوم لاول ها دينا لاول بيرنانغول ها دينا إلاول من بوتو أيينغول والحبنان هانغول نيمبا شريع تنو فوري بيماغول بو فانتيناغو هاريوغو جوميراو سبحانه وتعالى. To ni kam lawol puɗɗangol o wi ha dina ɗo bo en lorni fayin ko mbinoɗen nane. Ni kam bid'a ha sharia kam hunde fuɗɗande ha dina, na hunde den nde feɗotiray be dina. Ba masalan jotta to ɓe giɗi ha ɓe jilla kiloji yimɓe, ɓe mbiya annabijo wa'aki avion, wa'ago avion na ɗum bid'a. Ɓe mbiya annabijo ñamay be kuyer, ñamgo be kuyer na ɗum bid'a. Annabijo ɓornaki lumce marɗe brode, lumce marɗe brode na ɗum ɓornago ɗum bid'a. Derɗa oɗo ɗoɗo na ɗum bid'a, ɗume waɗi ngam an aɗo jillidira hakkunde bid'a lunga wiya be bid'a shar'iya. Oho ha lunga kam bimana sifa lumce ɗeɗo to en tefiɗe ha ɓoyma garɗum na walli waray ɗum wala. Amma goɗɗo man o ñingataki ngam o ɓornake lumce man, o ñingatake bo ngam o wa'ake avion, o ñingatake ngam o ñami be kuyer. Ɗume waɗi ngam kuje ɗeɗo kam to a ƴami goɗɗo man o nufortako be maje dewal ha dina. Ɗo ɗum bid'a lughawiya. Bid'a lughawiya bo na kanka himmiɗinto en bako mbinoɗen ha ko sali, enen kam bid'a shar'iyya marɗen haaje wangingo. To ɗo ɗo man ɗo diga en non andina ko wiyete mana bid'a ɗo hani kanjum man kam e ɗum laaɓa derraɓe culɓe. Bid'a lughawiya ɗon bid'a shar'iyya ɗon. Kuje ɗe ɓe limtata ɓurna pat ba je bolwanɗen, masalan hala wa'ago avion, hala ñamgo be kuyer, joɗago dow tabal, non winda ha tablo janga, ko nandi e majum. Goɗɗo man haɓana ha wiya kanjum man ɗum bid'a, kanjum man bo nden kam bolwanen ɗum le. Na non derrawo to en dari ha hadis annabijo sali ɗo, na annabijo wi komoe fuɗɗi hunde ha fi amin o dina. Annabijo wolwani amma bid'a lughawiya hunde masalan goɗɗo nga o ɓornake lumce ɗe ngalanu zaman ɓoyma, walla o ñami be kuyer, walla o joɗake dow tabal, o ñingatake dow majum. Ɗume waɗi ngam ɗum hunde nde feɗotiray be dina kayre kam. Ɗum feɗotirta be dina kanjum ta jillidiran ko feɗotiray be dina. Ngaren ha jippinen ɗum ha ko larani ngal wuttudu dina. Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullah o wi ko wiyete bid'a ɗum ma lam yashra'ahu llahu wa rasuluhu wa huwa ma lam ya'mur bihi amra ijabin wala istihbab. O wi ko wiyete bid'a ɗum hunde nden nde Allah shar'ay ɗum
en ulaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam bo sharay ɗum. En tawan bo to en lorake ha bid'a ka yimɓe kuwata man, a tawan allah umrata ɗum, annabijo umrata ɗum, na ɗum wajibi, na ɗum kiɗa ɗum. E imam alhafiz ibnu rajab rahimahullah o wi wal muradu bil bid'ati ma uhdisa mimma la asla lahu fi lsharia yadullu alayh. O wi ko nufa ɓe bid'a ɗum kala ko ferna ha dina, ha dina. En lorto derraɓe kadi bo kalimawol ngol ngol kimmiɗiningol, kala ko ferna ha dina ɗum wala asli, asli ko hollata ɗum kam fuu kanjum man ɗo ɗum wi'ete ɗum bid'a. Ɗo yoga e konnguɗi modiɓɓe ha wanginango en ko wi'ete bid'a ha modiɓɓe sharia. Dammuɗum man derraɓe julɓe ko wi'ete bid'a kanjum wi'ete ɓi adama o ɓadoro ha allah ceniɗo subhanahu wa ta'ala be dewal. Dewal man ngal ɗo allah shar'aygal, e nulaɗo maako muhammad sallallahu alayhi wa sallam shar'aygal. Fotan dewal man ngal woodi asli walla bo ngal wala asli? Ngam foti goɗɗo dewal woodi asli amma o ƴonta sifa, sifa ka wala asli ha dina, bako tanmi wargo ha noneji bid'a. To bid'a ɗum ɗum hunde hullinde masin. Kanjum annabijo alayhi salatu wassalam o rentini en e fernugo ha dina, e o holli en bo hunde fernande ha dina ɗo nde lortetende dow jawmire. Bid'a derraɓe julɓe ɗo sendo none ɗuɗ ha modiɓɓe sunna, amma none kimmiɗintoɗe en ha ɗo mi yiɗi mi wolwa dow muɗum none ɗiɗi hooreje, none ɗiɗi hooreje. None man ɗeɗo walla ma mbiyen albid'a alhaqiqiya walla bo albid'a alidafiya. Albid'a alhaqiqiya kam bana imamu shatibi o wangini ɗume wiyete bid'a haqiqiya, o hiya allati lam yadulla alayha dalilun shar'i la min kitabin wala sunnatin wala ijma'in wala qiyas wala istidlal mu'tabar inda ahli alilm la fi ljumlati wala fi ltafsil ولذلك سميت بدعة كما تقدم ذكره لأنها شيء مخترع على غير مثال سابق. ويكويت بدعة حقيقي إنك هكب يونت هود نون يونت دول نون دول من قال قال مرتا أصلناها دفتر الله شنيد ناها سنة النبي جناها إجماع بطل موديبه إناها قياس e dewal man ngal ɗo bo ta ɗaɓɓitani ngal dalila micciditteka ha modiɓɓe, ngal tugatako ha dalila. Dewal noon wala ha o feɗata ngal sam. O waddi misaluji dow toon bana yoga modiɓɓe bo gaddata misal ba goɗɗo o harmina hunde nde allah shenɗo dakni, walla bo o dakna hunde nde jawmira o e harmini, ba goɗɗo o haɓɓa ha nder ɓerde mako o wiya zina ɗo ɗum halal, walla o yara giya, walla o njeena o nufo bo ha nder ɓernde maako kanjum man ɗum halal. Ɗo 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 yoga modiɓɓe ɗon gadda ɗum ɗum misal, ɓe mbiya ɗum bid'a haqiqiya. Goɗɗo o ƴonti hunde, hunde nde wala ha dina, nde wala tugorde sam, wala ha o heɓanta ɗum tugorde ko seɗɗa, na bana bid'a idafiya. Bid'a idafiya ka bako tanmi wargo foti o haɓanan ha o heɓana ɗum tugorde. Bid'a man ka haqiqiya ɗo derraɓe en juttinta dow maka, ngam ɓurna bid'aji cankitiɗi ha meɗen fuu en mbi'ata kala bid'aji fuu mbiɗen ɓurna bid'aji cankitiɗi ha meɗen fuu to en liŋi en tawan ɗum bid'a idafiya. Kanjum imamu shatibi ha ɗo wanginani en ko wiyete bid'a idafiya. Dammuɗum man ko wiyete mana bid'a idafiya derraɓe julɓe, tawa dewal, dewal ngal woodi asli ha dina kam, amma goɗɗo wara ɓakkana dewal man ɗo sifa, sifa ka waray ha dina, walla bo o herɗinana dewal man ɗo zamanu ayyiniɗo, zamanu mo waray ha dina, walla bo o herɗinana dewal man ɓural be nokku o feɗidira ngal be nokku, nokku ɗo waray ha dina, walla bo o fiɓira dewal man be limgal. Ɗo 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 asli dewal kam ɗon, en tanmi waddugo ɗum be amsilaji be exemple ji. Tawa asli dewal kam ɗon, allah wolwani ngal, annabijo wolwani ngal,
wangini e ɓural magal, wangini himmiɗinago magal. Amma mushkila ha dewal man tawa o feɗanagal kuje ɗen bolwan ɗen ɗo. Aran kana en bi alkayfiyawal hay'a sifa, sifa dewal no hokkirte, sifa dewal no hokkirte ɗo derraɓe julɓe, bana dewal tabititta ha dina sey be dalila, ha deftere Allah cendo be sunna annabijo ɗo, e banni sifa no ngal hokkirte man bo ɗo bo sey be dalila man non, sey be dalila man non ha deftere Allah cendo be sunna annabijo. Misalu derraɓe, sifa no juldeten ɗo moy wi en ɗum, na annabijo wi en ɗum. Ngam annabijo wi sallu kama ra'aytumuni usalli, njuule bana no ngiɗon e njulanmi. To ni kam sifa dewal ɗo sey ko en ɗum ha dina, bana dewal man ngal tabitay sey be dariqa ngal lawol deftere Allah cendo be sunna annabijo. E non zaman, zaman dewal hokkete ɗo man bo goɗɗo waddanta en zaman o aƴa o wiya ko moye hokki dewal ha zaman wiyel kazayel wakkatiyel kazayel o wodi baraji kaza, sey to o wodi dalila dow majum ko hollata zaman. E dewal sey ɗum ho e ha deftere Allah cendo be sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Sumago derraɓe, suma e ɗo nde ukketen ɗum ha lewru jenebru ha lebbe julɓe. Ko waɗi goɗɗo o wiyata kanko kam masalan ha nokkuje goɗɗe suma e ɗo waɗa nder ceeɗu, o wiya accu kanko kam o yawa o suma, o suma e ɗo diga lewru haram masalan, o wiya ngam wakkati man nange satata. Ɗume waɗi o watta noon derraɓe? Ngam zaman suma e man ɗo ɗum moy tabitinanan en zaman man Allah, Allah be annabijo sallallahu alayhi wa sallam. E tataɓon nokku miɗen, nokku dewal ukkete bo derraɓe, bana dewal man ngal tabititta sey be asli ha deftere Allah be sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam, banni nokku dewal man ukkete bo. Misalu man bana hijju ɗo, ha toye jaten ngaɗen hijju derraɓe? Na ha Makka ɗo ɗo annabijo Allah, Allah be annabijo tabitinen nokku ukketen dewal. Ko waɗi goɗɗo wiyata nden kam Makka ɗo wargo ha muɗum e dayake ɗum ƴaman ceede, accu nden kana ka fuu ka fotan o laara ha marwa ɗo masalan o ukka dewal man o ɗaɓɓita ko julurde nde o ɗuufo masalan, walla bo o wiya ha nder koseje marwa ɗo o daro ko ha sera hoosere nde ɓe hujja kanjum man ɗum nokkure arfa, o feɗindira ɗum be nokkure. Ɗume waɗi goɗɗo watta ɗum? Ngam nokku ukketen dewal bo derraɓe julɓe, sey Allah be annabijo man tabitinanta en nokkure man. E noon limgal, limgal masalan goɗɗo aajata o wara o wiya en yo ko moye wi subhanallahi marraji kaza o heɓan baraji kaza, mbi'en mo o subhanallahi kam garɗum derraɓo, amma feɗidirgo ɗum be marraje ɗo bo sey gaddana ɗum dalila. Ko waɗi? Ngam annabijo alayhi salatu wassalam to ɓaawo en juuli ɗo derraɓe, na wi goɗɗo wiya subhanallah capanɗe tati e tati, alhamdulillah capantati e tati, allahu akbar capantati e tati, capanɗe jeenayi e jeenayi, o timmitinira be la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu lhamdu wa wala kulli cheyin qadir. Riwayaji goɗɗi bo gaddi e limgal gonngal fayin, amma dammuɗum man ko marɗen haaje paamen limgal bo sey Allah be annabijo tabitinta en limgal majum. Ni kam bid'a idafiya ɓurna pat ɗon nasta ha kuuje ɗe ɗo nayi ɗe limtuɗen ɗo derraɓe, walla ma tawa asli dewal kam ɗon goɗɗo man o ukkira ngal nano Allah cenɗo ɗaɓɓitiri yimɓe ukka ngal, walla bo tawa o ukka ngal ha zamanuyel na ɗum zamanuyel ngel Allah tefri yimɓe ukka dewal man, walla bo o ukka ngal ha nokku na nokkure nde Allah cenɗo ɗaɓɓitiri en, walla bo o ukka ngal be limle, e limle ɗe garayna ha deftere Allah be sunna annabijo alayhi salatu wassalam. Ɓurna mushkila yimɓe fuu ha ɗo derraɓe julɓe, mi waddanan en exemple, exemple ji ngam ɗum laaɓana en. Misalu man ɗo en gaddo do'a, do'a ɗo derraɓe julɓe wala jenkiranɗo do'a ɗo garɗum ha deftere Allah be sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Dalila man bo ngam Allah cenɗo wi wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'an. Allah cenɗo wi annabijo alayhi salatu wassalam to jeyaɓe am ƴamima ngal wuttudu am wiɓe mi ɗoɓɓaɗi ɓe toroyam, mi jaaɓoto do'ayeji maɓɓe. Ha aya gotka bo jawmirawo wi
ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين اللشن دوي توريم مجابون تان غاي بنا يمبن موني تي بي تورتاكو يم بي اتشي توراكو يم كم بكم بتمنا السوغو ييتي بندومو هاندر ييتي من والعياذ بالله تو اصلي دوال دو ادو غردو ها دفتر الله شنو بسنة النبي جو عليه الصلاة والسلام جتك مشكلة ها ونتدو درابي ها اكوغو دو امان دو نون دو امان كا اكيرتي نكو توي دو امان اكيتي زمن ويلنجلي دو امان وادتي هل دو امان كفي ارتبه لم لنا ها دو اون مشكلة ميدن بيين بي اكوتو بي ها بيت آجي ها دو مثلا دو اباو جولكو تاوي قطو سفا كان قد اتن باو جولكو من موبتو دين لمن بانتا جودة انن فلن كي ان توكو قد آمين تاوي مو سفا كادو من دو كواري اوينا اوي دو اوو داي لا دير راو ما قطو بو جولو اويرتا دو اوو داي تو او يكي كيني دو اوو داي كما نا ورطر تو دينا بيما جنغم اولوتي كواري ها دفتر الله بسنة النبي جو نادو مبولوان مامي دير راو دو اكم قردو amma jotta kam sifa kan dokkirda do aman baawo julgo banta juude e non fallanke en bo banta juude njaba do sifa ka do man do kanka bo sen gaddana ka dalila bana do aman katabitai se be dalila ha deftere Allah cindo be sunna nila do Allah sallallahu alaihi wasallam do e banni to sifa no garata do aman bo na se ga na en gaddi ha julgo nane do julgo do na annabijo on wanginan en non juldeten enon banni do aman bo kanko on hollata en no ngareten do aman derrabe julbe enon to en dari nokku do ukete mathalan yimbe nyami ngari ha chankito goddo ya wadan en do'a tawi mo kai babal do do'a ukatake ha don be sifa kambolo wanda do kan owiyena awi do awoɗai la bana do aman katabitiri be dalil do sai gaddanayam dalila to en nyami ha cankitoɗen bo sai mi ɓanta juuɗe onon man bo ɓantun juuɗe gaɗen do'a ɗo man bo sai dalila wara dow majum ɗo kam misalu gadduɗen dow do'a kazalika to en koyi dewe luttuɗe bo bana zikri wadgo zikri ɗo na wala julɗo yankirta zikri garɗum ha deftere Allah shenɗo ɓe sunna annabijo sallallahu alaihi wasallam ya ayyuha alladhina amanu uzkuru llaha zikran kathiran Allah shenɗo wi he onon muminen inne Allah ceniɗo innuki lattiki ɗutki wadzakirina llaha kathiran wadzakirat aadda llahu lahum magfiratan wa ajran adhima ayaje ɓe hadiseji e nassiji ɗuɗɗi gari ha wangingo e ɓuran zikri amma jottaka ha mushkila wonata ɗo ha sifano zikri man warete ta wari awi goɗɗo zikri ɗo waratake be sautuwa ngota o wi'e kai na awi zikri woɗai walla la ilaha illallah woɗai la wala julɗo wiyata la ilaha illallah woɗai wala julɗo wiyata zikri woɗai jotta kam hal annabijo garuɗo zikri be sifa ka garuɗa man na walla annabijo ukkuɗo zikri man ha zamanuyel ngel ukkuɗa zikri man kaɓɓuɗa zamanuyel man ngiyel ɗo kaza ɗo ko moe ukki zikri ha magel heɓan mbar jari kaza mi wi'e kai zikri kam garɗum ɗo kam en ɗo potti derrawo do'a bo garɗum jangugo alquran garɗum amma jotta kam mushkila kam ha sifa no garuɗa dewal man walla bo ha zamanuyel ukkuɗa dewal man walla bo ha nokku ukkuɗa dewal man walla bo ha limgal ngal piɓirɗa dewal man be muɗum to ɗo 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 derraɓe julɓe gaddumi ɗum mi laɓɓitina ɗum ko larani hala bid'a idafiya be kuje nassanɗe les bid'a idafiya ɗo ngam bana ko mbolwannoɗen ha ko sali mallama mushkila ha yimɓe o hooca bid'a ko larani bid'a lunga wiya ka feɗotiray be dina o wara o jippinaka ha o jillaka be bid'a shar'iya walla bo aha bid'a idafiya man ɗo o hooƴa dalilaji dalilaji kam koɗi mbolwani dewal man bi shaklin am مثلا الله شندو يقولوني استجب لكم هالا دعاء والله بو النبي الله شندو يقولوني هالا ذكر الله يقولوني هالا جنغو قال القرآن النبي جو يقولوني هالا ويقو لا إله إلا الله بوري مودو ودى إرين دليل جديد ويا هاو جبنا دي دو صفة نو أوارة دول تو درام جل بلا الله دي دي نو دولي راسيدا من دو وديما الله شندو هيرلي تايم بي دوت بي
e be ko wolwa majum, ko nufa be majum ngam yimɓe kandito e ko wolwa dow bid'a man bo ɗuɗɗum, ngam keɓen paamen ɗume wi'ete bid'a, ɗume nastata nder bid'a, ɗume wi'ete nastata nder bid'a. E to goɗɗo ukki bid'a bo ha bid'a idafiya, na goɗɗo sunna to wolwanima dow haala bid'a ma idafiya ɗo, na dewal ngal kuuɗa man ɗo o yo yankiri ngal, wala ba do'a mbolwanɗen. La mushkila a tawan malla ma ha sifa no ngaruɗa dewal man woni wala, walla bo ha zamanuyel ukkuɗa dewal man kaɓɓuɗa ɗum woodi baraji, walla bo ha nokkuyel ngel ukkuɗa dewal man, walla bo ha limgal ngadduɗa piɓirɗa dewal man be limgal. Kuje ɗeɗo man pat derɗaɓe, bana ko mbinoɗen ha ko sali, bana dewal man ngal tabitirta sei be ko Allah shinɗo wi, be ko annabijo wiɗo banni sifa dewal man bo sei gaddanen ɗum dalila derɗa o. Enon zaman ukketen dewal man, enon nokku ukketen dewal man, limgal mbiyen limgal kaza ɗo woodi baraji kaza, ɗo ɗo man fuu sei keɓanen ɗum dalila ha deftere Allah shinɗo be sunnaniraɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. En ɗo toro jawmirawo subhanahu wa ta'ala o riska en nango, enon hutinira Allah shinɗo, o riska en yiigo gonga ɗum gonga tokko gonga man, e o riska en yiigo fewre bo ɗum fewre luncito fewre, o riska en bo e nango kongol bongol tokko ko ɓurata wodgo ha kongol man. innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.